ngu nyawu COVID-19 woni nyawu njagnugo aduna o taki ha gede kewde ngusti be jogi be kulle cellal gal be he peje no be mbawirta en dandu he Africa labi didi kebden pour mbawen rentade o nyawu wala janga safrude dum hewani MRC unit di Gambia at LSHTM ben darni project mbietedo PADS o PADS project non ko darani ko tan woni ha be ganda sifaje lekkele de be mbawata subo pour rena on safra on he o COVID-19 jadudo e pneumonia be dentu be hengol largol non be badete pecce didi feccere adande de ko ben topito nyawbe be kebbe duubi jowi e ko fawi te be gondi e o nyaw COVID-19 suko nyaw o tampinani be feccere dimmerende topito be kebbe o nyaw COVID-19 kebbe duubi sappo e didi e ko fawi te o nyaw COVID-19 tampini be be kebi sifaje lekkeli didi di jida de be naftorto waktu o mbabe chafroto be gondube e nyaw o te tampinani be be mbedete goti fason lekki be gondube e nyaw o te tana be tampini be mbedete gotki fason lekki ko dum wallata be he latina golgol be be cellani walla faawabe be mbedete ledde godde de jida e dede kalden do be be ganduda be jeye he pecce he be topitte be dartine no feewi be putta subo timmube dum tonto MRC unit di Gambia e LSHTM e SICG woni l'hôpital on gondo to Birkama e Bundum jamano ombo e latinto dum wodat ko be gitti he goddol ma he woni he der dane ma he e kinema woni nose swabs ko dum be bawata rewde ha be latino bele a hebi COVID-19 wala a hebani na wodi do be tolnoto be jetta di jamma pour ndargol dum yewtindo dum be kebbe o nyaw COVID-19 gonbe he government treatment center seji he be mbawi yettede he o liggey so tawi be timmini sartaji di e mabbe non kala mo ganduda nyawungu na tampini dum wala tampinani dum be topitoma he balde sappo e nay ha he balde nogas e jetati wondube e nyawbe be non te nyawungu tampinani be noddete be denta he o liggey tawa ko he dow welede be kala jabdo non be latinto cellal banduma hadema jettede be be ganduda be jeya hebe be cellani so tawi nyawu o ko tampini be tigi be topito be ha be punta he dulaje dede be chafrita he dumunna lebbi tati ha joni ciftinen on woto hay goto holo kala mo ganduda ada tini banduma na wula ada dojja ada heba cadele he fofgol hore musande kine njaltina de ndiyam de juppatan demgal ma dara welani hen kine ma hay hunde urata dum goddol ma na Musa ada yawa tampude ya dokko yawi wata wi ko malaria dum na yawi sankude neddo mi nyaagi mama yah mbada o test COVID-19 ko buri yaw emin jetta fowen ngarbe dentube hede golle moje woni o PADS trial dako mbawen hebde ko safrata dum ko yawi